an jiɓi si Mira wawete wadde ɗum ɗo, mais min nami. Parce que lan andi ɓernde makko nden, en fait. Mi andi Mira, c'est que vous êtes deux lignes parallèles, quoi. Ko ni waɗi aduna on wata wadde. Parce que wona on gotum. Toi, t'es une femme battante, au fait. Courageuse, wakkiliɗo. Mais elle, non, c'est le contraire, en fait. An hande, tu te dépends de toi-même. On livraison conci ko nda wadde, heɓa 5000, 15000, 20000 par t-shirt ma, par pantalon. Ko ɗum wonɗa waɗirde vie ma. Mais elle, c'est pas ça. Tu comprends? Donc, wata wonde gotum, en fait. An ko moƴƴere waɗirandamo. Ɗa sikka sa naɓorimo ɗon, kanka ɗo sutte on business ɗon, o wawa fiyo heɓu goɗɗum. Mais tawi kanko ka naɓormo ko client ɓe ma ɓe yilto o draga ɓen client ɓe ma ɗon. C'est pas possible, Non, min ɗum ɗo ngalɗina. Mi faalaka Mira ko waɗa o wayɗa. Hakkunde ñalla. Na arsike ma omo jatti, au fait. O wawata jattude arsike ma. Mais imagine, worɓe ɓen no ɗuuɗi. Non, laisse tomber. Ko kanko foti non. Ɗon o sela client ɓe am ɓen bete. Ko kanko foti non, tu vois. Sa miijitike piiji ɗo watta ɗin, c'est que an tigi a monanto e hoore ma. A monoto e ko fewndo ngandindiran ɗon quoi. Mais ko muɗɗi Allah, au fait. Na programme ma o kadi. Ko kanko foti non. Seldumo e hoore makko, au fait. Vie makko on ko vie makko, vie ma ko vie ma, au fait. Si kanko tawi ko ɗum ɗon o suɓi, il faut la laisser. Ñande tawi yimo andi wawi on aduna moƴƴanamo o yejjitoto. Parce que goɗɗo luttata ɗum e waɗugol piiji gonɗo toon fiiji bonɗi quoi, au fait. Ñande goo aduna wuttotomo. Ɓen ko ɓenta ko Allah dando aduna wuttitade goɗɗo. Parce que si aduna wuttitike ma reno wulɓe. Non, non, mo sikkude ni ne o gañike, mara mo ɓuri lan piiji ɗin fof. Ta waɗ ɗum e ko ɓernde ma. Kono hette mo sikki ko min mo waɗi. Golle ma, s'il te plaît. O waɗ ɗum ko ɓernde ma bonna golleji ma, je t'en prie. Ko kanko foti non, en fait. Continue business ma, continue programme ma. Tu me comprends, non? Mira, jeggito e fii makko, si ittumo ko programme ma. Yo, min c'est Na ɗo dugu ma wacci. Accidumo e aduna, s'il te plaît, je t'en prie. Fini, lanne di ɓe bildayi. Ta mono fii ɗum ɗon. Allez, vas-y, souris un peu. Bildayi, hakkunde. Mira no wawi nervugol lan. Non, ta tewto, ta tewto. No woodi yimɓe ko wonani. Ye, jikka ɗa yiɗa goɗɗo on gayna o wonta gaño ma. He, de nos jours. Billahi wallahi ko mi fiiɗa o a taway no fanɗi. Ko reeniɗa o a taway no woodi ko manki. Ko no woni on problème ɗo? Honɗum? Honɗum sina jalousie e bonki aduna e miile e ngañaneedi e ngayngu e wikkaare? Hi? Hombo no jalouse ma? Hombo jalousie lan ɓuri goreejo am? Goreejo am mo mi yangodi alaa ko mi waɗanaali mo fii miɗo wari tun ɗo. Ko ɗum o woni yaade o traitira lan ka quartier façon mum fof. Mo wara ɗo ina ñeeni yayi deñan men mo comme ça. Hi? Ɓanndi kono mi wiyata ma, avant tout on noon ko goreejo ma, a faami? Min mi taw ɗon, min mi annda ko mi meeɗa anndi. Tagaaɗo fof, ɗum noon ko bani Aadama wayi noon. Goɗɗo si woni tun hannde, enen ɗo hiɗen weldi. Tawi tun a ɓuri lan ko ɓuri e fannude wo. Minen koye bani Aadama woni, en fait, na en nugol ko ɗuma. Donc, na a ƴettirno noon. Oɗo noon. Non, yewtu e makko, an e makko yewtidon. Sa yi mi qualifie mo noon, c'est parce que elle aussi, elle me qualifie de la sorte. Si wonaa ɗum ni, ko ɗum mi waɗi, ko deli hombo mi waɗi, si o yaha o wolirana ni e kamɓe, o wola, o buggu bandan ni. O haala la nga o haala, o haala a o tuttala. So ko o jalouse am, wone ɓay lan ɗo, lan e clé ngam ɓuuɓi. Ɓalu ngan ko no henti fewndo ɗa danki lan, mone on fof ko ɗum ɗo. Jooni noon, regarde, jooni noon ko huunde wottere min faala e waɗa ɗum. On noon ko goreejo ma noon, a faamode lan. En piiji noon ko affaire secondaire noon. Noddu mo, yewta mo, expliquana mo, franchement, kan kadi yo accu ɗum noon. Parce que ko goreejo ma, haala mo goonga, en fait. Mais innugol jalousie daroto ɗon sonkon ɗon, ɗum ça n'a pas de sens. Anndi goɗɗo si jalousie on no ɓuri mo, ça va l'emporter. Ɗum ɗon a waawata. A tenat, mi tenata quoi, parce que o jalousie haa feƴƴiti, o annda kanko tigi kon no gerdeta. Et pourtant, moi, je ne suis pas responsable. Na, sa ya moƴƴike an ɗum ɗo fof waɗiri ni, c'est que ko Allah muuyi quoi. Allah muuyani lan nde moƴƴere o bonheur. Ko mais ko non goɗɗo daroto jalousie no ma goreejo am, daro jalousie la lam Yalla e Nulaaɗo. Regarde ce qu'on va faire. Min déjà ɗin histoire ji mon, ça c'est entre vous les filles, ko histoire ji mon non. Regarde, mi layɓan ma surprise. Mi ɓanima visa fi Turquie. Oh, vas-y, arrête. Ko affaire secondaire non. Ala e ɗe balɗe ɗo, ɗo a yidde papa ko. Mais sago an yaha Turquie, min mi accama ɗo. Écoute, non. Mi annduno ko mi an sikaaɗo. A faami? Mi yaha mi han Turquie, mi accama ɗo. Si mi yehi mi e maɓɓe Dubaï, mi yiidi, après mi arta ɗo. Habibu. Waɗa non séjour on. Ko avion mi yahata? Mais bien sûr. Oh my God, je m'imagine déjà. Ça, s'il te plaît. Ah ouais. E kala mo yana ɗum. Oh. Non, ko petit affaire non. Ko petit affaire non. Ari men taw ka suudu. Non. Yo. Non, non, mi weltike ak si Yalla, yo. Si Yalla may ka suudu. Ko no waɗi? Bon, min lan, arde ɗo, la mari yiɗugol e woɓɓe ɗo ko an arde wona. A sutti lan e weta ɗo e ñaɗa. A wata lan accude ka chambre, hokka lan expliquande. Ara joɗɗa ka salon ɗo e naɗuma. Ɓila mari programme la arde. Kono, kono problème o? Jooɗo mi haala ma ko. Non, mi wata jooɗaade, min miɗa hawji quoi. An tigi ɗan no hirɗa lan ɗo ni ni. Jooɗo mi haala ma ko mi faala fen ka. Hakkunde ma Allah. Ndaari, ndaari téléphone an jogi an fi. Jogo ɗon an tigi ndaarana an ɗo hoore ma. Ko ɗum woni problème o ɗo? Problème on ko téléphone an on. Combien de mois ni lan ɗo on vit ensemble? Ndaari mi téléphone an ko. Hay iPhone 16 yalti, min hay iPhone 8 mi ala. Hay 7 jo mi ala. Na non feere ma innegol mi yaha han 16. An kadi change an o téléphone ɗo. Goɗɗo sauf que yo yi'u ko hollaaka. Goɗɗo waɗa ko haalanaaka fii mum. Yanaa accu tun tuma haalanaɗaa wo ma yeetaɗaa wo. Goɗɗum wono to hari on tigi no faala mi yara no aami aami. An kadi change an o téléphone o ko téléphone keso mi faala. Hannde ɓaa ko maa mi yaa. Regarde, piiji ɗin fof karne ɗo. Ɗum ɗin fof. Min ko welata lan. Kala ko waɗirta, waɗirta amour quoi. A faami, waɗira par giggol. Min la wama waɗande ɓuri ɗum ɗo. La wama soodande téléphone ɓuri ɗum ɗo. Mais min depuis arɗa ɗo, hiɗa jooɗi tun ka goɗɗo e ma waɗa monni tun. Sina histoire an e goreɓe ma ko ɗuma. Kono mi wiyata heɓude plaisir soodangol ma goɗɗum. Heɓata. Min la wama waɗande ko ɓuri ɗum ɗo. An tiɗani goreɓe an men ko simple jalousie woni ɗum. À part ça, rien que dalle. Non, non, regarde. Regarde, deux téléphones ɗin fof no waali. Est-ce que a yii miɗo gollira ɗi? Aɗa ƴetta, parce que non ko ɗum a yagal non. Ko yersingol lan non. Keso mi. Ko yersingol lan. Sina ɗum iPhone ɗi ɗiɗi no waali ɗo. A wata ƴettude goto gollira. Ko keso non min mi faala. Téléphone ko. Et puis kadi hannde c'est pas to anndi lan faala yaltugol, j'ai envie de sortir. To mbimi yaɗo ka suudu tun wonte. Ka toon yaltude arta. Min lan ka suudu ɗo. Min ko business yaltude lan ka suudu ɗo. Awa hannde non lan faala yogol voiture. Yewtanen kadi fii ko honde tuma mi hendoto téléphone am. Parce que c'est ce que je veux. Regarde, min affaire yaltugol ma ngol na problème. Mbuuɗi no ka hoore taabal, yo ƴetta waɗa tan ko faala. Ko enen ɗiɗo non yaadata. Min mi haalnima la mari programme business RTL. La mari programme business RTL. Mi wata yaltugol tun. Portugol no may ñande be ñande, ñande be ñande, a mari programme ɗa yaha ɗum ɗa yaha watta ɗum ɗo portugol. Mi haalnima déjà taw, hiɗen mari programme de voyage. Ɗum noon à part. Fii kadi yaltugol ɗo, min mi alaa on tan ɗo. Hiɗa anndi problème on ko ɗum ɗo. Min kam mi woni ɗo ni ni. Anndi mi yiɗaa hollitagol. Mi yiɗaa hollitagol ko laggini ni. A faami? Ɓayde na min mi yiɗaa ƴettugol sécurité ƴewtira ɓaawa ñande o yalla. Donc ko mbiyuma kon faaman ɗum ɗon. Kala ko faala min mi waɗande na problème. iPhone ma on a hendoto mo. Ɗaɓɓu mo anndirɗa yeeyo téléphone noddama. Comme ça on va gérer ça. Min la mari business RTL. Ko saison non. Non, min ni no mbi kala ko faala. Jooni sa tawa langa tawa en yalti. Hannde on ɗon na ɗo.